Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Naam, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Musidɓe an julɓe tedduɓe, teddirɓe diina Islam, e jooɗiiɓe ka radio Laawol Kisal ɗo ɗe. Haray men salmini on ka kiikiiɗe ɗo, men lanndike on e ɓeynguure mon nden, on fow mooɗon siɗon e jam. Allah hara on fow mooɗon hiɗon e jam, menen ga alhamdulillah. E haray no anndirɗen ɗon, musidɓe julɓe tedduɓe, haray e jumaare be, haray ɗen en fottay ɗo e hiirugol waɗa bayaana e ɓeydo diina men kan. E haray men weltanike on fof mooɗon, onon nootiiɓe ɓen e karamokooɓe men kadi seeniiɓe ɓen waɗangol en yewtere nden. Haray no anndirɗen non en fof meɗen e ɓeeɗo karamokooɓe, haray en fof hiɗen anndi ɓe ko Oustaz Mouhammad Salih wonɓe e Espagne. Haray en fof meɗen ɓeeɗo fayda jara ko holen fii maɓɓe, haray fof no anndi ɓe golle ko ɓe woni gollude kon ka e Facebook ji, e waɗugol waajuuji, ɓe tawa e aranɓe e fuɗɗugol waɗugol waajuuji bugo ka Facebook. Machallah, haray en torike Allah, yo Allah lanɗo on e yoɓiri ɓe ɗum ɗo Jannatul Firdawsil A'la. Haray no anndirɗen non, e ko ɓe ka meɗen e Guinée, ka meɗen Conakry, haray ko Pita ka. Pita, Pita, ley miiru Junkun. Pita ko miiru Junkun. Haray ɗum ɗon no ka Facebook, ko Pita on har mi yejjiti, machallah. Haray Oustaz en, mi weltike fota seena mon on. Mi torike Allah, yo Allah lanɗo on arsiko on e ko yewton, arsika men menen kadi e jaɓugol e kala ko tawi. Allahumma amin. Allahumma amin. Joni tiyo micro, inchallah. Amin. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Summa salatu wassalamu ala asrafi khalqillah, Muhammad ibn Abdillah. Salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala ikhwanihi min al-anbiya'i wal mursalin, wa an sahabatihi al-ghurri al-mayamin, wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi al-ba'thi wan nushur. Amma ba'd, يقول الله سبحانه وتعالى في كتابه العظيم بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، ألا فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي وأحسنها هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من عذاب النار. Haray musidɓe julɓe, nootiiɓe noddaandu Lislaam, ɗo yo en fuɗɗaade yewtere men nden beru waqtu mo Allah subhanahu wa ta'ala taaginani en. Ko adii kon, hiɗen yewta yewtereeji ɗi tawata ko yowitiiɗi e fii toɓɓe ɗiɗi. Toɓɓere arane nden ko ko wi'etee ngañaneendi, e danger ko woni e ngañaneendi, e ko ko wi'etee yaawugol seytingol, woni ko ko wi'etee monagol. Sabu ɗii ɗoo ɗiɗi ko ɓuri ɗuuɗude kon hiɗen wondi e majji, enen banu Aadam. Kono ɗo yo en naatude e yewtere nden, haray miɗo salmina ɓe musiɓɓe men, neene gootooɓe men, wonanɓe en ka rajo Laawol Kisal, ɓe fof maɓɓe. Hiɗen salmina kadi karamokooɓe men wonɓe e heɗitaade en. Hiɗen salmina kadi jannganaakuuɓe ɓe tawata menen wonɓe e ɗaɓɓude ganndal e juuɗe karamokooɓe men ɓen. Ɓe fof maɓɓe kadi haray hiɗen salmina ɓe salminaango Lislaam. E kala wonɗo heɗitaade en, wano Hajja en maakiri non, min haray innde an nden ko Muhammad Sali Bari. Haray kadi ko mo mi pita. E nder pita lan jeyaa ka wi'etee Leymiiro, e nder Leymiiro hoɗo amen ngon ko Junkun woni ko wi'etee. No ɓe maakiri ɗoo ni. Haray noon en yetti Allah subhanahu wa taala o mooɓitirɗo en ɗo kadi hari mi wayri naatugol ga, kono alhamdulillahi rabbil alamina ko yettude Allah ko buy ko ɗum ɗo ɗuuɗante. Si ɗuuɗaama, ko e woɓɓe waɗani en golle ɗen, haa woɓɓe waɗana en golle goo kadi. Haray miɗo anndi wonaa yejjitugol lan. On yejjitaa lan abadan. Ko woni tun, si ɗuuɗaama ko ni ɗen tori Allah subhanahu wa taala, yo Allah yanñan en ɗum ɗo ɓuri ni, waɗana en neweende heɓen télévisionji wano ɓee musiɓɓe men Aarabuuɓe jogori télévisionji hara ko yewteede fii diinal Islam. Yo Allah subhanahu wa taala naɓiran en oo radio ɗo, naɓa mo yeeso, waɗa barki e enen wonɓe e naatude yewta e wonɓe e heɗitaade ɓen, e ɓe heɓuɓe haqqille waawugol waɗangol en ɗum ɗo e ɓe sukaaɓe men, e ɓeynguureeji men ɗin e julɓe ɓen fof. Allahumma amin. Haray ko wi'uɗen kon, ko honɗum woni ngañaneendi, musiɓɓe julɓe? Ko honɗum Qur'aana yewti fii ngañaneendi? Ko honɗum Sunna yewti fii ngañaneendi? Hara noon acci hakke, on tino durma seeɗa. Hara miɗen yaafini, sabu yewtugol e radio tawa hino durma, hara hino metti fii. Kono hara miɗen yaafini. Wi'uɗen ko honɗum woni ngañaneendi, e ko honɗum woni timmoode ngañaneendi, neɗɗo so woni añanɗo, ko honɗum woni timmoode makko nden? Ko honno o sakkitorta? Si tawi woni o geraali, o itti ndi ngañaneendi ka ɓernde makko. Ngañaneendi non ko huunde nde tawata a yahataa ka laptaane, inna yeeya lan ɗon comprimé fii lan jogii nawnaare ngañaneendi, ɓe yeeya ma ɗon comprimé, ɗen compriméje waawa ittangol ma nden nawnaare ɗon, abadan. Docteur ɓe ɓurɓe waawde ñawndude ɓen e aduna Allah on fof, si ɓe mooɓondiri, ɓe waawataa ma ñawndande ɗum ɗon. Si ko opération, si ko calmant, no waawi wonirde woo. Ɗum ɗon ko honto heɓotoo? Ka deftere Allah e ka sunna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, e ka karamokooɓe men ahlu sunna wal jamaa, jentoɗaa ko ɓe yewta e maa kon, jentoɗaa ko Allah subhanahu wa ta'ala yewtu maa kon, jentoɗaa ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yewtu maa kon, ko ton heɓataa lekki mum. Ɓe wi'i ngañaneendi, hino woodi ko atti ngañaneendi, ko monagol atti ko wi'etee ko ngañaneendi. Si en ndaari Allah subhanahu wa ta'ala, nde o wi'unoo en ka Suuratul Baqara, nde o mooɓindirnoo malaa'ikaaɓe wonɓe ka asamaa ɓen fof maɓɓe, o wi'i ɓe, "Ko onon yo malaa'ikaaɓe an, milan faalaa tagude lontondirayɓe ka leydi." Hatta wi'en en ƴetta aaya on, janngen mo, ma waɗen hadiiseeji ɗen, wota ƴettan en tan juutuɗo. Fii Allah waɗi ko en fulɓe tun kadi, haray hino moƴƴi nde wowlaten ɗemngal men ngal. Kono haray taw no woodi ko mi yejjiti, kono fof e mum ɗum ɗon ko mi yejjiti kon, inchallah, en sakkitoroyay ɗum ɗon, inchallah. Nde Allah mooɓitunoo malaa'ikaaɓe ɓen fof, o wi'i, "Ko onon yo malaa'ikaaɓe an, hilan faalaa tagude ka leydi lontondirayɓe ton." Malaa'ikaaɓe ɓen fof inni, "E enen Allah, a tagay ka leydi ton hibbooɓe ton ƴiiƴan, yani piirayɓe warda. Ɓe yedda ma ka dow leydi ton, menen le meɗen rewde ma, meɗen subbunhinanaade ma, meɗen laɓɓinande ma diina kan, meɗen yettude ma." Malaa'ikaaɓe ɓen hakkunde maɓɓe ton wa'i wa si ɓe yewtay, ɓe wi'a, "Yo Joomi men tagu kala ko o faala. Kala ko Allah tagi, wonay enen malaa'ikaaɓe ɗen teddi ɓuri ɗum ɗon. Wonay kadi hiɗen jogii ganndal ɓuri ɗum ɗon." Jooni non e nder malaa'ikaaɓe ɓen, Iblis no ton. Iblis wonaa o malaa'ika, ko o jinna. O meeɗaa wonde malaa'ika. Jooni non, tawde kanko Iblis himo ton, Allah subhanahu wa ta'ala tagi Aadama gasi, anndini mo innde piiji ɗin, kamɓe malaa'ikaaɓe ɓen tawi ɓe anndaa. Allah wi'i, "Jooni non, ko an yo Aadama wowlanii ɓe innde ɗi piiji Aadama wowli fof." Tawde non Aadama wowlanii malaa'ikaaɓe ɓen piiji ɗi ɓe anndaano innde mun, ɗi ɓe woni e yi'ude, mone on fuɗɗi ɗon. Nde Iblis, la'natullahi alayhi, nde o monaninoo ɗon Aadam e ngal ganndal ngal Allah waɗani mo, ko ɗon ko wi'etee ko ngañaneendi ndin kadi sori. Iblis, la'natullahi alayhi, o monanike Aadama ko Allah subhanahu wa ta'ala okki mo ganndal ko malaa'ikaaɓe ɓen heɓaali e on jamaanu ɗon, e on saa'i ɗon. E nder ɗum ɗon kadi, Iblis haasidiyaagal ngal, ngañaneendi ndin kadi sori ɗon. Honto anndeten jaka ngañaneendi ndin sorii ɗon? Ko nde Allah wi'annoo malaa'ikaaɓe ɓen fof sujjanee non Aadam, sabuna Aadama o ɓurii on ganndal e oo saa'i ɗoo. O wowlanii on innde ɗii piiji ɗi on anndaa. Fof sujji si wonaa hombo? Ibliis. Sabu ngañaneendi e mone ko o joganii kon Aadam, haɗi mo sujjangol baaba men Aadam. Tawde non o salike sujjangol baaba men Aadam, Allah inni awa tigi tigi on, tawde tun mi yamirii ma huunde a waɗaali, en waawataa kafude wonde ka asama ga. O yaltini mo e yurmeende makko nden, o waɗi mo neɗɗo mo tawata ko huɗaaɗo ila yawmil ba'thi wan nushur. Jaka en anndi monagol hino adda goɗɗo e añangol. Ko ɗum waɗi si ɓe wi'i ngañaneendi hino adda ngayngu. Al adawa, ngayngu. Hino adda kadi haɓugol. Hino adda kadi ko wi'etee kon bonere jikku. Hino adda kadi ko wi'etee kon bonere annuye. Ko ɗum waɗi si ɓe wi'i ko honɗum woni mawnintinagol, mawnintinagol hino jeyaa e ko wi'etee kon ngañaneendi. Mawnintinagol ko jaasingol yimɓe ɓen, jaasina yimɓe ɓen, waɗa hoore mum kañum ko kañum woni dow. Saloo goonga si goonga on iwrii e neɗɗo mo tawata ko mo o jaasini. Kono ko honɗum woni ngañaneendi tigi, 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 musiɓɓe julɓe? Ngañaneendi tigi, tigi ko nde yi'eten Allah subhanahu wa ta'ala hino waɗani jeyaaɗo makko on neema, imma neema jawdi. Ɓay hannde, buy e men ko konti neema ka aduna ɗoo, buy e men neema on ko jawdi ndin. Buy kadi annduɓe valeur ganndal hino anndi ganndal ko neema, kono hannde enen buy e men, si ɗa faalaa Qur'aana on a yimay mo, si ɗa faalaa Sahihul Bukhari a yimay mo, si ɗa faalaa kala deftere winndaade hara ɗa waawi nde janngude fira, si a alaa goɗɗum, considerta on tigi. Illa qilla qalila. Hannde si on ndaarii ka men, si haajuuji waɗi ko nanton wo ko marɓe ɓen. Kaari darnii ɗo, kaari waɗirii ni, kaari watti, a nanataa ɗum en, alhamdulillah rabbil alamin. E en heɓii ɗo suka hunjaniiɗo en sittuna hizb, en heɓii ɗo suka hunjiiɗo Qur'an. En heɓii ɗo suka, masha Allah, himo janngude Sahihul Bukhari, himo hunjaade, himo hunjaade defte buy, en nanataa ɗum ɗon si wonaa seeɗaaɓe. Ko kaari, ɓiɓɓe kaari fof ɗo leyɗe. Ɓiɓɓe kaari fof darnii ɗo, yaarii to, ɗum ɗo tun nanataa ko ɓuri ɗuuɗude kon. Donc, ganndal ngal wattiraama honɗum? Ɓaawo. Kono non annduɓe nafa ganndal ɓen hiɓe anndi ndi jawdi aduna ko jarrabuye. Ko ko Allah subhanahu wa ta'ala jarriboro ma, o ndaara si a waɗiray ndi ko wi'i ma kon, si wonaa ɗum ko lette wonanoyta on tigi yawmal qiyama. Jaka en anndi, ma jaka en annday jooni, ma jaka annditen jooni, ngañaneendi ko yiirugol jeyaaɗo neema, imma neema jawdi, imma neema ganndal, imma neema ɓiɓɓe, imma neema golle, yiiraa mo ɗum ɗo, yeloɗaa ka ɓernde maa nde ɗum ɗo iwata e juuɗe makko. Sifa ko Iblis añanno teddungal ngal Allah waɗani baaba men Adam, haa Allah halki mo, yaltini mo e yurmeende makko. Sey yi'uɗaa musiɗɗo maa himo jogii jawdi, jogii otooje labaaɗe, jogii sonnaajo maa sonnaaɓe e ɓiɓɓe mum. On tigi yeloo yo ɗum ɗon iwu e juuɗe on ɗon. Si on fotti o moosane, on no wayi, masha Allah, alhamdulillah, ɗon e jam. Huccaa tun hara ɓernde nden no fata mone, ɓernde nden hino suma mone, sabu ko won ma yiirude kon. Ɗum ɗo hino jeyaa e ko wi'etee ko ngañaneendi bonndi, ngañaneendi añaandi. Assalamu aleykum, Oustaz. Naam. E yimɓe ɓe wo hito ngon no joli seeɗa. Ah, awa. Naam. Ah, ɗon ay continue, inchallah. Wi'uɗen haray, si tawii goɗɗo yiiri musiɗɗo makko julɗo, ko wi'etee kon neema, imma ko jawdi, imma ko ganndal, imma ko ɓiɓɓe, imma ko cellal, imma ko ɓeynguure, si o miijike ka ɓernde makko, o yeloo ka ɓernde makko nde ɗum ɗon iwata e on neɗɗo musiɗɗo makko, hay si wonaa musiɗɗo makko, yo anndu o heɓii ko wi'etee kon ngañaneendi. Jaka ngañaneendi ko yelagol nde neema iwata e musiɗɗo mum. Si en wi'i musiɗɗo julɗo, hay si tawii neema on araali e makko, yo iwu tun e makko, wona hannde kadi o jogaaki. Si ko wonnooɗo e gollude, ɓe yaltina mo ka golle. Si on fottii ko honno wayi ɗe jam, hiɗa gollude, e fen ɗo golle en darike, on no ɓatti solo ka ɓernde makko, aray mo welti. Maa si tawii wonii ko ɓiɓɓe ɓen, paykoy koy no foti, masha Allah. Hiɓe waawi janngugol ka lekkol, hiɓe avansude. Hara himo monanii mo e hoore ɓiɓɓe makko ɓen. Ɗum ɗoo ko ngañaneendi. Imma cellal, tawa on tigi no selli, no dawda, no golluda, no heɓuda, no surrora e ɓeynguure makko nden, o monanoo on tigi. E, menen gaa kam, men alaa e gollude, men anndaa ko honno ɗum woniri. Kaari kan golla e jamma e ñalorma, bimbi e kiikiiɗe. Hara himo monanii mo ɗum ɗoo. Ɗum ɗoo hino jeyaa ko wi'etee kon ngañaneendi. Jaka non ngañaneendi, en anndi jaka ngañaneendi ko ɗon Allah subhanahu wa ta'ala attira yeddeede, ko nde Iblis añanno baaba men Aadama teddungal ngal Allah waɗani mo ngal, o sali yamiroore Allah nden. Ɗoo ko go'o. Si tawii kadi woɓɓe hino woodi nde hiɓe añana goɗɗo goɗɗum, sago maɓɓe, ko ko ɓe añani mo ko yo artu e maɓɓe, kamɓe ɓe heɓa. Si tawii ko ka poste golle, oɗa ɓiɗɗo makko on ko e retard, heɓaali examenji ɗin, ɓiɗɗo makko on heɓa. Maa oɗa ɓe yaltina mo ka golle, kanko o wona ɗon. Hino woodi kadi woɓɓe ɓe tawata ngañaneendi ko ɓe jogii kon, hay si tawii neema on artataa e maɓɓe, yo iwu tun e juuɗe on tigi. Ɗum ɗoo ko huunde hulɓiniinde. Woni si tawii kaari hino selli, kamɓe hiɓe nawni, ɗoo ko honto arata? Ka siinaaɓe. Accanon mi hakke onon sonnaaɓe ɓen. Yani siinaaɓe ɗiɗo, oɗa no nawni, oɗa kan nawna. Moodi min mi anndaa ko honɗum mi waɗi Allah. Min ko min tuuni e nawnde. Oɗa kadi, oɗa kan hay nawnugol o nawnataa. Sago hanno hay kanko o nawnano men fof men nawna men waalo. Ɗum ɗoo kadi hino jeyaa ko wi'etee ngañaneendi. Maa ɗum e baasal, tawa on tigi kañum goɗɗum ɗuuɗaa. O monanoo oɗa sabu jawdi ko Allah subhanahu wa ta'ala jonni mo ko. Jooni non, ngañaneendi hino adda ko wi'etee kon añindirgol hakkunde yimɓe ɓen. Ngañaneendi hino adda ko wi'etee kon añindirgol hakkunde mujtama on. Ngañaneendi kadi hino yaha puusa goɗɗo haa naada mo e ño'ugol neɗɗo mo o añani on, e waddindirgol mo e yimɓe ɓen. Si tawii goɗɗo no añani goɗɗo goɗɗum sabu himo gollude, maa sabu Allah no arkisi mo ganndal, maa sabu Allah no arkisi mo nananeede, jaɓaneede, o yalta ɗum ɗoo ko wano karamokooɓe men ɓen, maa enen wonɓe e ɗaɓɓude ganndal ɓen. Hino woodi karamokooɓe ɓe tawata kamɓe si ɓe yewti, Allah subhanahu wa ta'ala no waɗi barke e yewtere maɓɓe nden, jamaa on yiɗay, nana, jaɓa, lutti si ɓe gollitire. Hino woodi karamokooɓe ɓe tawata si ɓe wowli, sikke hara ɓe yennu yimɓe ɓen. Jooni non ɓen ɗon wona e sabotugol ɓee ɓe tawata to kañum si wowli jamaa on no yiɗi, ɓe jooɗoo e aybingol ɓe, yaltina ellaaji maɓɓe ɗin. Ɓee ɗoo ko karamokooɓe, maa ɗaɓɓooɓe ganndal. Si tawii woni karamokooɓe goo hino woodi jogiiɓe nde nawnaare ɗoo, maa enen wonɓe e ɗaɓɓude ganndal no woodi e men jogiiɓe sifa nde nawnaare ɗoo. Tawa an oɗa neɗɗo ko ellaaji makko ɗin tun yi'ata, ko yaltugol tun, on no sikka no anndi fof so annda, hay kalfe ɗen o waawataa sellinde. Nane hadiise mo o wowli to, wonaa non woniri ɗaɓɓangol mo tun ayɓe, sabu ngañaneendi ko woni kon ka ɓernde ma. Ɗum ɗoo kadi ko ngañaneendi. Puusay on tigi haa o wona waddindiroowo yimɓe ɓen, o yaha o wowla e oɗa ɗum ɗoo, o wowla e oɗa ɗum ɗoo. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ɓe maaki, hino woodi letteteeɓe ka qaburu mum, sabu yahooɓe taarooɓe ronka laɓɓintinoraade ndiyan, si tawii ndiyan alaa papier maa hayre. Eno jeyaa e maɓɓe kadi letteteeɓe ka qaburu mum, hara ko yahaynooɓe waddindira yimɓe ɓen. Hino jeyaa kadi e ko wi'etee ko ngañaneendi, musiɗɗo maa wowlane goonga, sawde hiɗa joganii mo ko wi'etee ko ngañaneendi, saloɗaa jaɓugol goonga on sabu wowlanɗo ma goonga on. Ɗum o inni, "Yahmilul hasidu min qabulil haqq, wa khususan idha ja'ahu min al mahsud." Min kan wolanta lan ɗum, lan ɓuru ma anndude ɗum. Hara le o anndaano, kono salagol tun jaɓugol goonga on, sabu o neɗɗo ɗo himo joganii mo ko wi'etee kon ngañaniindi. Nelaaɗo kadi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama ɓe maaki, hadis mo Anas fillanii en, Nelaaɗo maaki, wota on hollindir ɓaawooji. Yani wota fottu e neɗɗo, musiɗɗo ma julɗo hino arde tun hucca fii wota o yi'u yeeso ma ngo. Ma wota yi'u musiɗɗo ma to, kanko o yi'aali ma ngatti ko mo yiɗa tun, taƴita laawol ngol, ƴetta laawol goo. Ɗum ɗo jeyaaka e jikku julɗo. Sabu hino woodi yimɓe ɓe tawata si ɓe añi goɗɗo, hay ɓe yi'u ma e ngol laawol ɗo, sago maɓɓe ɓe rewataa e ngol laawol. Ma ɓe yi'e tun ɓe jippina gite ɗen, ma ɓe ɗaɓɓa ko ɓe waɗinkinoo fii tun wata ɓe hiwro ma. Ko ɗum Nelaaɗo maaki sallallahu alayhi wa sallam, "La tabaghadu, wala tahasadu, wala tadabaru, wala taqata'u, wa kunu ibadallahi ikhwana." Wata en wonu e monondirangol. Kaari to no gollude, min mi alaa e gollude, mi monano mo. Ɓiɓɓe ɓen, min mi jogaaki, wata mi monano mo. Kanko piiji ɗin, alhamdulillah, no regili fewndo ɗo, ko jarrabuye, wata mi monano mo. Yo mi yettu Allah subhanahu wa ta'ala, mi annda ko Allah woni sendoowo arkise. Allah daali, "Wa fis samaa'i rizqukum wa ma tu'adun." Arkise mon on kaka Allah iwrata, kanko ƴetti garanti. E ko fodaɗen kon kadi mayde nden ko e juuɗe Allah woni, subhanahu wa ta'ala. Wata gooto monanoro goɗɗo fii Allah no udditani mo arkise. Oɗa heɓi kaydi, oɗa heɓaali, wata monano mo, wata ronku yahugol ka makko. Oɗa heɓi golle, oɗa heɓaali, wata monano mo, wata ronku yahugol ka makko. Sabu monanagol mo, wata yahu ka kaari yi'a ko alaa ka ma, wona e monanagol mo. Nelaaɗo maaki, "La tabaghadu," wata on wonu e añindirgol, "wala tahasadu," wata on wonu kadi e añindirangol, "wala tadabaru," wata on hollindir ɓaawooji, "wala taqata'u," wata on taƴu enɗan hakkundeeji mon. "Wa kunu ibadallahi ikhwana." En fow hiɗen duwa wonde jeyaaɓe Allah, weldiren fii Allah. Jaka ɗo kadi e hoore ndi ngañaneeli ɗo fow hino woodi ko ɓuri hulɓinaade ɗum ɗo. Honɗum woni ɗum ɗo? Hadis mo fillani en mo Abu Dawud, o wi'i en e Abu Hurayra, o wi'i Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam e maaki, "Iyyakum," mi rentini on. No wayi wano si tawi a wi'i ɓiɓɓe ma ɓen, "Pellet, si on accaali, ma si on waɗitii ɗum ɗo," ɗon haray a tintini, "Accee, ɗo hino hayfi." Kono si on accaali, ma pellet ɗum ɗo haray woni a tentini nden huunde ɗon ko ɓe woɗɗito nde. Nelaaɗo maaki, "Iyyakum," mi rentini on, mi woɗɗintini on, "wal hasad," e ngañaneendi. "Fa innal hasada," sabu jaka no ngañaneendi, "ya'kulul hasanati kama ta'kulu nar al hatab." Jaka ngañaneendi kañum wonaa ɓanndu maa ndu ñaamata, haaju mum alaa e ɓanndu ndu. Wonaa mbuuɗi maa ɗi ñaamata, haaju mum alaa e mbuuɗi ɗin. Wonaa ñiiri e maafe ñaamata, ko honɗum? Ko moƴƴi maa ɗin. Moƴƴi on tigi ɗin, julde on tigi jaɓaande nden. On tigi le anndaa si no jaɓana, hay gooto men alaa anndude si dee mum nde no jaɓa, yo Allah jaɓan en, allahumma amin. Julde nden maa korka ka, maa janngugol Qur'aana, maa da'wa ila Allah. Ko ɗi moƴƴi on tigi, on tigi woni e sunnugol, e sunnira ɗi honɗum? Ngañaneendi. Nde goɗɗo añani musiɗɗo mum wo, yo anndu baraaji makko no sunneede, sabu ko Nelaaɗo maaki, "Fa innal hasada," pellet no ngañaneendi, "ya'kulul hasanat," ñaamay moƴƴi, "kama ta'kulu narul hatab," wano yiite ñaamirta leggal yorngal. Innen falimawal ka men. Ɗen anndi falimawal ko ngal njanɗi wo, ko ngal njanɗi. Si tawi yiite huɓɓaama e maggal, sa artoyi ko ndoondi tawata. Awa ko nii jaka ngañaneendi ñaamirta moƴƴi neɗɗo. Kono noon hannde si tawi en wattanaali yila, hara hiɗen hulani hoore men wata en daroyo yeeso Allah subhanahu wa taala tawa en alaa moƴƴi ko peesane ɗen. Sabu ngañaneendi ndin ɗuuɗi hakkunde karamokooɓe ɓen, hakkunde wonɓe e ɗaɓɓude ganndal ɓen, hakkunde siinaaɓe ɓen, hakkunde kawtal ngal, hakkunde bolondaa on, hakkunde baaba gootooɓe ɓen, hakkunde neene gootooɓe ɓen. Hannde nde nawnaare ɗo no saakitii e cuuɗi julɓe ɓen fof. Hannde neene gooto ma añante. Hannde baaba gooto ma añana ma hiɗa leyɗe, kanko himo to o monano ma. Siina biro ma añana ma ɓiɓɓe kaari no leyɗe, min ɓiɓɓe an no ɗo. Rewɓe ɗiɗo añindira, oya ɓeyngu mum no to, min hilan ɗo, ɓiɓɓe makko ɓen no to, min ɓiɓɓe an ɓen no ɗo. Ngañaneendi ndin haa ka en anndaa honto ndi haaɗi. Haray non gooto kala ko yo geru, o piirida e wonkil makko kel. Si o yiirii musiɗɗo makko neema, O yetta Allah, o toroo Allah, yo Allah okkor mo, sabu ko Allah woni okkoroowo. No metti non fii. Ko ɗum hadiise mo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam fillani en, yaltinani en hadiise on Nasaa'i. O wi'i Nelaaɗo maaki, piiji ɗiɗi ɗi mooɓondirtaa e ɓernde gomɗinɗo Allah. Ko ko wi'etee gomɗinal Allah e ngañaneendi. Gomɗinal Allah e ngañaneendi. Nelaaɗo maaki, "La yajtami'ani fi qalbi abdin al iman wal hasad." Jaka si tawi ngañaneendi ari tun, iman kan dogay yaha. Si iman on timmi, ittay ngañaneendi e ɓernde gomɗinɗo Allah subhanahu wa ta'ala. A yiɗataa musiɗɗo ma goɗɗum himmana. Hiɗa anndi ko Allah woni arkisoowo, ko Allah subhanahu wa ta'ala fewtata toroɗaa. Ko ɗum Allah daali subhanahu wa ta'ala, "Wallazina yu'dhuna al-mu'minin wal mu'minati bighayri ma iktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina." Yu'zuna ko honɗum? Wano ariri non ka Ibnu Kasir e ka Qurtubi, ɓe wi'i wo ko ngañaneendi. Ɓen wonɓe e lorrirde gomɗinɓe Allah de ngañaneendi wondi ka ɓernde maɓɓe, e hoore bakkaatu mo ɓe faggitaaki, añanaa tun goɗɗo yalta inna, "Hee, moodi tigi tigi on. Min mi anndaa ko heɗantoɗon ustaasi kaari. O fus anndaa, on nanaali hay makaarijul huruf ɗen sella." Hara ko ngañaneendi ɗi jogiɗaa yalta bonnugol innde makko e hoore mujtama on, e hoore jamaa on. Maa si ko sonnaaɓe, oya no janngude, oya alaa janngude, oya hito ngon no weli, oya hito ngon wela, oya woodi naata, on ndaaro ko hito on weli. Go fus non, ƴi'e ɗen sella. Yaltinana mo aybeeji makko ɗin. Hiɗa lorrirde on musiɗɗo maa julɗo e hoore bakkaatu ko faggitaaki. Ko ɗum waɗi kadi Allah subhanahu wa ta'ala o wi'i, "Am yahsuduna an-nas ala ma atahumullahu min fadli." E ene on monanto yimɓe ɓen e hoore neema ko Allah okki ɓe. Musiɓɓe julɓe, ko honno Allah subhanahu wa ta'ala bonniri golle Alyahud? Ko sabu honɗum? Ko sabu ngañaneendi. Alyahuudayankooɓe ɓen, Allah waɗi annabi ko ɓuri ɗuuɗude kon fop e nelaaɓe ɓen ko Alyahud. Ɓe arayno hay Makka, ɓe lanndo, "E ene yaa ahlu Makka, e ene annabaajo yaltaali ka mon gaa? Meɗen anndi annabaajo no yaltay, sakkitotooɗo yaltude on." Ɓe arayno ɓe tefinkino, si en ndaari ka Baqara en yi'ay. Ɓe arayno ɓe tefinkino Makka, ɓe lanndoo si tawii annabaajo sakkitoteeɗo neleede on yaltaali ton taw. Kamɓe ko ɓe waɗnoo ka haqqille maɓɓe, on annabaajo ko Alyahud o wonayno, yani o wonayno mo maɓɓe. Sabu annabi ko ɓuri ɗuuɗude kon fop ko e Banu Israil. Jooni non tawde Allah subhanahu wa ta'ala waɗii nelaaɗo sakkitotooɗo yaltude on, ko o jeyaaɗo e Aarabuuɓe ɓen, o yaltaali ka maɓɓe, ɓe yalti e bonnugol innde makko nde. Hiɗen anndi annabi Iisaa alayhi salaatu wassalaam, o wowlanno Banu Israil, o wi'i ɓe aroyay ɓaawo an annabaajo wi'eteeɗo Ahmad. Jooni non tawde Makka ga ko Muhammad kamɓe ɓe anndi, hiɓe anndi le ko on ɗon woni nelaaɗo sabbaaɗo on, sabu ngañaneendi ko ɓe ngañani Aarabuuɓe ɓen kon, ɓe añani Quraysiyankooɓe ɓen, ɓe salii, ɓe yeddi nelaaɗo, ɓe wi'i kamɓe mo annabaajo maɓɓe on wi'unoo aroyay on wonaa Muhammad, wi'etee ko Ahmad. Ɗum ɗo waɗi sabu e ngañaneendi puusi ɓe haa ɓe yeddi nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Si tawiino defte maɓɓe ɗen ton, Tawraat maa Injiil, kamɓe anndi. Si tawiino waɗnoo nelaaɗo no hawri, ɓe waɗa nelaaɗo no raɓɓiɗi ka defte maɓɓe. Fii jiil aroyoowo ɓaawo ɓaawo on, yo salo. Kamɓe goo hiɓe anndi, parce que ɓe salor ganndal. Kono aroyay aroyooɓe ɓaawo ɓen, ɓen ɗon kan si yi'ii ko winndii kon ka defte maɓɓe, ɓe inna wonaa oo ɗoo menen woni ɓe mawɓe amen ɓen anndinnoo men aroyay. Sabu onon on wi'i ton ko Muhammad o wi'etee, menen defte amen ɗen gaa ko winndi ko Ahmed. On wi'i ton onon ko hawruɗo, menen gaa ko raɓɓiɗuɗo. Donc ɓe yeddiri ɗum ɗon sabu ngañaniindi. Ko ɗum waɗi ngañaniindi ko huunde hulɓiniinde. Neɗɗo fof neɗɗo no duwa piirdude e wonkil makko kil, haɓida e wonkil makko kil, hara o jaɓaali ko wi'etee ko ngañaniindi foola mo. Sabu ko ɗum Allah daali, "Am yahsuduna annas ala ma atahum Allahu min fadlih." E ene, en monanto yimɓe ɓen sabu neema ko Allah waɗani ɓe kon, e ɓuro immorde e ɓurol Allah. Kadi musiɓɓe julɓe, neɗɗo jogiiɗo ngañaneendi mo o añani on, on neɗɗo o fowtotaako. Si goɗɗo woni ngañanɗo, si goɗɗo woni añanoowo neɗɗo neema, say o yi'i on neɗɗo mo añani wo, ɓernde makko nden sumay. Hay si mo jalude moosa yeeso, kono taway ɓernde makko nden no wayi wa leggal yiite, huɓɓa ka ɓernde makko. Ko ɗum waɗi no woodi karamokoojo wi'uɗo neɗɗo jogiiɗo ko wi'etee ko ngañaneendi ko kanko e Allah subhanahu wa ta'ala woni e haɓude. Hino wayi wa so wi'e Allah ko fii honɗum jonnanɗaa kaari o neema ɗo, o meritaa ɗum ɗo, ko min meriti ɗum ɗo. Hiɗen anndi kadi bakkaatu mo Allah attaa yeddireede on, sabu makko ko honɗum? Ko ngañaneendi. Bakkaatu mo Allah attaa yeddireede kadi ka leydi, attaaɗo waɗeede ka leydi nde Qaabiil warunoo Haabiil miñan makko, ko sabu ngañaneendi. Hiɗen anndi Allah subhanahu wa ta'ala ɓaawo jippini Aadama e Hawwa ka dow leydi ɗo. Ɓay ɓe wonii ɗo, tawi jooni non ko kamɓe ɗo fuɗɗora yimɓe. Ɓe wi'i ka tafsir, neene men Hawwa heɓuno deedi 20, yani ɓiɓɓe 40, hari ko ɗiɗo ɗiɗo o jibinirta. Jooni non, tawde ko ɗiɗo ɗiɗo ko gorko e jiwo ɓe siwtirayno. Yani jooni Haabiil no siwtida e jiwo, Qaabiil no siwtida e jiwo. Aadama inni ɓe, fii kala on fow ko onon kafi neene e baaba, kono onon siwtidaaɓe ɓen on waawataa jombindirgol. Ko yo oo gorko ɗoo jombu mo oya siwtidaa on. Tawi non no qissa on ariri non, Allahu ta'ala a'la wa a'lam. Ɓe wi'i tawi e on saa'i ɗon, tawi jiwo mo Haabiil heɓidaa on hino labaa ɓuri jiwo mo Qaabiil heɓidaa on labeede. Ngañaneendi puusi mo, o waɗi honɗun? O salii ko Aadama baaba e maɓɓe wi'i kon. O wi'i, o woye, min mi jombataa mo miñan an jibindinaa on, sabu min ko mo mi jibindinaa on ɓuri labeede, ko oo ɗoo mi yiɗi, ko oo ɗoo mi jombata. Aadama inni o woye, ɗun ɗon waawataa wonde, sabu an e on ɗon, ko onon jibindinaa. Ngañaneendi puusi kanko Qaabiil haa o wari miñan makko. Bakkaatu attaaɗo waɗeede ka dow leydi ɗoo, ko bakkaatu mo Qaabiil wariri miñan mun, sabu honɗun? Sonnaajo Nelaaɗo maaki, "Fattaqu dunya wattaqu nisa." Rentee yiɗugol aduna, rentee sonnaaɓe ɓen. Si en wi'ii non rentee sonnaaɓe ɓen, ko wata ɓe naɓu on tigi e piiji ɗi tawata ko piiji hulɓiniiɗi, piiji ɗi tawata on tigi yeddiray ɗi Allah. Kono non, wonaa ɓe sonnaaɓe men hesuɓe, wonanɓe en ka laawol kisal maa heɗitotooɓe maa ɓe alaa ɗoo, inchallah. Haray kadi ko ɗun waɗi karamokooɓe goo wi'i, wo si tawii woni neɗɗo hiɗa anndi oo ɗoo ko añuɗo ma, himo añan ma neemaaji ɗi Allah waɗan maa ɗin, o wi'i muñño, sabu muññagol ma e oo neɗɗo ɗoo, ko ko wonɗaa e muññaade, ko ɗun ɗoo woni ko warata mo. Yani toujours kanko hara himo jogii tun metteende. Awa jaka en anndi añangol ko huunde añaande, añangol ko huunde nde tawata ko bakkaatu mo tawata ñaama e moƴƴi on tigi ɗin, añangol ko huunde nde tawata si on tigi geraali acci ɗun ɗoo fewndo ngurndan makko ɗan, o anndaale, en anndaale ko honde tuma maayeten, oo ɗoo o daroto yawmal qiyaama tawa o maraa hay e huunde ko o peesanee yawmal qiyaama. Ko ɗun Allah subhanahu wa ta'ala anndini en ɗee simmooje ɗoo ɗiɗi, Suuratul Qul a'uuzu bi rabbil falaq, Qul a'uuzu bi rabbin naas. Kadi Nelaaɗo maaki wo nawnaare attinoonde en nden, yimɓe attinooɓe en ɓen, wo nde hewtanii en. Ko honɗun woni nden nawnaare? Ko jogagol ko wi'etee ko ngañaneendi e añindirgol. Haray, musiɓɓe julɓe, rentoɗen ko ko wi'etee ngañaneendi. Sabu kadi karamokooɓe ɓen hiɓe wi'i annden ngañaneendi ko niɓe. Ko niɓe e niɓe ñande laakhira. Ko liɓe, niɓe mawnuɗe, nde goɗɗo yiirata goɗɗo neema, o yeloo ka ɓernde makko nde on neema ɗon iwata e on musiɗɗo makko julɗo. Ɗun ɗoo non ko en général, musiɓɓe julɓe. Haray non gooto kala ko Allah daali kon, "Balil insan ala nafsihi basira." Neɗɗo fow neɗɗo hino anndi hoore mun ɓuri yimɓe luttuɓe ɓen. Min hannde ko annduɗon lan woo, hilan ɓuri on anndude hoore an. Ko onon kadi ko mi anndi on woo, hiɗon ɓuri lan anndude hoore mon. Hannde si en yi'ii yimɓe ɓen no fewndori ni enen julɓe ɓen, ko ngañaneendi ndin ɓuri en tampinde. Ngañaneendi ndin saakitike hakkunde jannguɓe ɓen. Ngañaneendi ndin saakitike hakkunde jogiiɓe jawle ɗen. Ngañaneendi ndin saakitike hakkunde sonnaaɓe ɓen. Ngañaneendi ndin saakitike partout. ko ɗum ɗo woni en e sonjude. Yo Allah subhanahu wa ta'ala ittan en ko ko wiyete ngañineendi ka ɓerɗe men, sabu Allah hay huunde alaa ko o ronki, haray ko haawa ɗo wonɗen e daraade fii ngal damal yewtungal en fii ko wiyetee kon ngañineendi. Haray non hiɗen artude e damal ɗimmal ngal tawata ko ko wiyetee al-ghadab, monagol. Monagol nde yewtere ɗo ko min nde adresi. Ɗo yo nde adresude neɗɗo goo, musiɗɗo an goo. Ko ko wiyetee mone, musiɓɓe julɓe, ɓaawo mone ko ninse. Ko ɗum Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ɓe maaki, "Idha ghadiba ar-rajul." Ene, ko fii honɗum waɗi ka hadisji ko ɓuri kon ko worɓe ɓen adresete, e ene rewɓe ɓen kam monotaako? La wallah, ɓe monoto. Kono ndaare ko Lislaam teddini sonnaajo. Qur'aana teddini sonnaajo. Ko ɓuri ɗuuɗude kon, ko gorko on adresete. A sikkay hara debbo on kan tawaaka ka société himo tawa. Nelaaɗo maaki, "Idha ghadiba ar-rajulu," si tawi gorko on seytini, o munike. Faqala, o wi'i, "A'udhu billahi minash shaytanir rajim." Mi moolorii Allah, o seytaane huɗaaɗo, o woola ngol konngol. Sakana ghadabuhu, wo mone makko on deeƴay. Kono musiɓɓe julɓe, ko njelo e men hannde woni e monagol, wi'a, "A'udhu billahi minash shaytanir rajim," mone on ɓeydoto. Bus e men hannde hino woodi si monike, tigi, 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 tigi ɓe monike. Hay ɓe wi'i ɗon hara ko Qur'aana on fof ɓe janngi. Buy e men mone on ɓeydoto. Ko honɗum woni sabu ɗum ɗo? En yewtay sabu ɗum ɗon, inchallah. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ɓe maaki, "La taghdab wa lakal janna." Nelaaɗo maaki, "Wota a mono, woodane aljanna." Sabu mone, musiɓɓe julɓe, mone, monagol ko huunde nde tawata hino bonna haqqille goɗɗo, woni gorko, woni sonnaajo. Nelaaɗo maaki, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, si tawi goɗɗo e men monike, woni ko gorko, woni ko sonnaajo, si tawi woniino himo darii, yo o jooɗo. Si tawi kadi woni ka o darii ɗon, himo darinoo, yo o jooɗo. Si o jooɗike tawa mone on yi'iwaali, yo o ɗaɓɓu ka o soɓɓindoo. Kono enen hannde, si ɗa sonkidude e goɗɗo, woni si ko goreejo ma, woni si tawii ka yaasi sonkiduɗaa e goɗɗo, woni si ko an e sonnaajo ma, sonkon tun annditaa o hadiisa ɗo tun jooɗoɗaa ka leydi. Oya mo wonɗaa e sonkidude, ko ɗon o faalete ma hay lokkitude gite ɗen, ka jooɗiɗaa ɗon. Maa o wi'a, "Ay, awa o huli, men sonko tun o jooɗii, jooni men sonkay tun o juuɗo, o suusataa lan," hara an hiɗa gollitirde hadiis. Kono hay si woɓɓe e men jooɗike ka ɓe jooɗii ɗon, seytaane on iwataa ka woni ɗon, mone on tawa hino kontini haa jooni. Ɓe maaki e hadiisu goo, si goɗɗo e mon monike, yo o yahu o salligoo. Sabu Nelaaɗo maaki wo mone ko ƴulɓere yiite, ko fettere yiite nde Ibliis ferotoo ka ɓerɗe men. No woodi e woɓɓe men, si ɓe monike, ɓe waawataa contrôle hoore maɓɓe. Ɓe yennay, ɓe huɗay, ɓe fusay piiji, ɓe lancay piiji, ɗum ɗo fow le, ɓaawo mum ko ninse. Ko ɗum gorko gooto arno wi'i Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, hadiis on ko Abi Hurayra fillani en mo. O wi'i, "Ko an yo Nelaaɗo Allah, wasiyo lan." Nelaaɗo maaki, "La taghdab, wota a mono." Gorko on wayi wasi hara o fanɗin wasiyee ko Nelaaɗo wasiyii mo kon. O artiti kadi o wi'i, "Ya Rasulallah, awsini, wasiyo lan." Nelaaɗo maakiti kadi, "La taghdab." Haa woni laabi tati. Gorko goo kadi aroyi, o wi'i, "Ya Rasulallah, awsini." Nelaaɗo maaki, "Ittaqillah haythu ma kunt." Hulu Allah kala ka wontirɗaa. Karamokooɓe ɓen wi'i ko fii honɗum yimɓe ɗiɗo ari ka Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Nelaaɗo wasiyike ɓe wasiyee seeduɗo. Ɓe wi'i oɗa wata a mono. Ɓe wi'i oɗa hulu Alla nokku kala ka wonɗa. Sabu attiiɗo arde wi'i Nelaaɗo wasiyee lan on ko neɗɗo heewuɗo monagol. Ko neɗɗo heewuɗo monagol. Tawa fewndo ka o monii ɗon, o kontrolota hoore makko. O yennay, o piyay, o fusay piiji, o bonnay. Fewndo o saa'i ɗo, oo ɗo waɗi Nelaaɗo wi'i mo wata o mono, gila non ka o ƴetti wasiyee ko Nelaaɗo wasiyii mo kon o seli monagol, o artuno o wi'i o yi'ii nafa maaku Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. E hadiisu goo. Jooni non, Nelaaɗo no maaki kadi, ɓe wi'i wo jogagol doole wonaa yaawugol monagol, yaawugol hollugol min miɗo waawi ittirgol ɗum ɗo wa bullal. Wonaa ɗum ɗo woni cembe. Laysa sadidu bi sur'a, innama sadidu allazi yamliku nafsahu inda al-ghadab. Tawa, wallahi, welaa fii. Nde goɗɗo sonkanay ma, mo waawuɗaa piide ma, mo waawuɗaa jaabaade on mbaandu ko ma fanka. Nde wonata ka suudu ma, an e sonnaajo ma, o daroo o yenna ma, ma o daroo o sonkane, ma an sonnaajo on moodi ma daroo sonkane, daroo yenna ma, tawa hiɗa waawi yottaade on mbaa hunduko maa kon fanka, Nelaaɗo maaki, "La taghdab wa lakal janna." Wota a mono heɓa aljanna. Ƴetten ka cuuɗi. Jippoɗaa golle arta. Heɓaa ko mette ma tun sonka, yenna debbo ma on mba hunduko mun kon fanka. Fanka pode. Nelaaɗo maaki, si a duumorii e nii, wa lakil janna. Hara hino wooda ma aljanna. Ma wa lakal janna, hino wooda ma aljanna. Welaa non fii. Ma an gorko on, sonnaajo ma on, tawa nden ñande seytaane no poosi mo, no fooli mo, o daroo, o yenna ma, o sonkana ma, o woola ma haalaaji mettuɗi, on mbaa hunduko ma fanka. Nelaaɗo maaki, "La taghdab, wa lakal janna." En yi'oyay ley, inchallah. Ɓe wi'i kadi sabu monagol, battane sakkitoode mone e monagol, ko honɗum addata? Ko ninse. Ko say goɗɗo monii wo, o piya ɓiɗɗo makko. Ma o piya ɓeyngu makko, ma ɓe piira. Hannde rewɓe goo no woodi, wallahi, a tappay ɓe tun ɓe yotto. A nani waalo mi focce, ɗum acciino. Waalo mi focce acciino. Jooni ko kurfen, ko en daro. Ko yo en daro, corps à corps. Ko ɗum waɗi jooni si kamooje ɗen no ɗuuɗi. Ko ɗum waɗi jooni si barmingol ka yeeso no ɗuuɗi. Hari fewndo neeniraaɓe men ɓen e patiraaɓe men ɓen, hari si tawii sonnaajo bonni, ko ɓe wi'i waalo mi focce loylo sariya on tigi waalo. Wonde ɓe focce, wonde ɓe foccataake. Amma jooni, sa inni ɗon waalo mi fecce ko ene ma hombo min, he, an on hiɗa feeti. Accano mi hakke e konngol ngol. Min mi waalo foccaa lan. A tappay lan tun mi yotto. Kono ko ɗum waɗi hannde no ɓiɓɓe ɓen waɗiree barke no ŋalɗini fof. Ɓiɓɓe ɓen no waɗiree barke hannde, surtout hannde enen wonɓe leyɗe, no ŋalɗini fop. Mema lan tun mi yotto, si Allah jaɓi. Allahu akbar. Nelaaɗo maakino sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, si mawɗo ma noddii ma, moodi ma noddii ma, konngol moodi ma ngol dowaɗa nootaade. Kono hannde ko hombo waɗata ɗum ɗon, si wonaa seeɗaaɓe? Hee, min mawɓe am ɓe noddan, mi noddaa lan, mi nooto ma. Hawaade jombanoo ma non. Jooni hay neene an, baaba an noddimmi, o inna wata mi waɗu. Allahu akbar. On tem ɗon ko tem goo, inchallah. Ɓe wi'i wo goɗɗo ko sayi, o woni o seytini wo, si o piya sonnaajo makko, ma o piirida e makko, ma o yenna mo, ma ɓe yennindira. Ko sayi kadi on tigi seytini wo, piya ɓiɗɗo mum, ko ɗum ɗo kadi addata goɗɗo o mono haa o yaltina ɓiɗɗo makko on ka galle makko. Jooni non haray ɓe wi'i si tawii goɗɗo woni o monike, ko yo o jooɗo. Si tawii ittanaali mo, o wi'a, "A'uuzu billahi mina shaytaani rajim." Si tawii ittanaali mo, o yaha o salligoo. Si tawii ittanaali mo, ɓe wi'i ko yo o yaltu ka galle. Si ko an e sonnaajo ma. Sonkon tun, anndita hadiisa on, jooɗoɗaa ka leydi. Si tawii jooɗagol ngol ittaali mone ma on, yaha salligoɗaa. Si tawii salligagol ngol ittaali mone on, yaltu ka yaasi, yaha ƴetta kafe ma, jooɗɗaa ɗon tranquille. No gasa artoygol ma, insha Allah, haray seytaane on witike. Haray musiɓɓe julɓe, ko wi'etee kon monagol hino adda piiji buy ɗi tawata ko ko bonnata. Haray ɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah ñifan en o seytaane ka ɓerɗe men, ittana en o yaawugol monagol ka ɓerɗe men, ittana en ko wi'etee kon ngañaneendi ka ɓerɗe men, ittana en ko wi'etee kon konnaagu e haasidiyaagal ka ɓerɗe men. Gooto kala e men wasiyo hoore mum, piirida e wonkil makko kili, itten nde nawnaare wi'eteeke ngañaneendi. No woodi wa wi'ooɓe ene ngañaneendi, kañum, jaka kañum ko baraaji ɗin ñaamata. Ñaama e ɓernde on tigi nden ka aduna ɗo, o wona e sonja, o wona e mettu ɓernde, o heɓa nawnaare nde tawata labtaande waataande ñawndude, si o maayii kadi ñaama baraaji makko ɗin. Ɗum ɗo ko huunde hulɓiniinde. Nde hiɗa immoo subaka juula, ƴetta Qur'aana jannga, lewru suumayee hoora e ngee naange, yaha hajju, itta jakka si ko marɗo ko itta. Tawa ɗum ɗo fow himo joganii goɗɗo ngañaneendi, ko ko o monantoo on ɗon ngañaneendi ndi o wondi ndin, ɗum ɗo fof ñaama baraaji makko ɗin. Ngañaneendi non si wi'aama ko fow, wonaa wi'ugol tun ko karamokooɓe ɓen maa ɗaɓɓooɓe ganndal maa ka jawdi, hay ka cuuɗi. Surtout wano sonnaaɓe ɓen. Ngañaneendi ndin no tiiɗi ka ɓerɗe maɓɓe, woɓɓe e maɓɓe. Ɓe sikkay ndin ngañaneendi ɗon kan ko ngañaneendi mubaah, ko ngañaneendi dagiindi ndi dagaaki. Wota a yelano siinaa ma, maa ɓiɗɗo siinaa ma ko a yelanaaki hoore maa kon. Anndu nde ɗa añana mo ndin ngañaneendi ɗon, anndu ko baraaji maa ɗin wonɗaa e sunnude. Si ko ɓiɓɓe makko ɓen kadi wonɗaa e añande, anndu ko baraaji maa ɗin wonɗaa e sunnude. Hannde no ndaaren ɓerɗe men ɗen, musiɓɓe julɓe. Ndaaren hannde gooto kala yo ndaari hoore mum. Gooto kala si waalike yo miijitii. Si tawii nde nawnaare ɗo mo wondi e mayre, ka o wonda e mayre. Ko yimɓe njelo mi añani. Ko yimɓe njelo mi nanta heɓi neema satta ka ɓernde min haɗi mi heɓaali. Ko yimɓe njelo mi nanta darni galle min mi alaa galle, mi monoo ko ɓen darni ɗen galle kon, kamɓe ɓe heɓi ka ɓe naata min mi heɓaali. Ko yimɓe njelo tawata monanto goɗɗo fii neema mo Alla waɗani mo. En général neema on, ko an anndi ko honɗum e neema. Ko honɗum on tigi duwa waɗde si tawi o seytaane ɗo ari ko yo innu auzu billahi mina shaytani rajim. O annda ko Alla woni arkisoowo. Alla wi'i mon on mo mi jonni jawdi ko fii jarriborogol mo ndin jawdi. Alla jonnataa goɗɗo jawdi, o fanna oya wona awa Alla o mo o jonni jawdi himo yiɗi on ɓuri mo o fanni on, laa kalla. Alla o jarriboto on tigi. O ndaara ndi jawdi si a gollitira. Ndaare ka suratu Fajiri. Fa amma al insan iza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akraman. Goɗɗo heɓi hannde jawdi bo ina, minen alhamdulillah, ga piiji no marsude, machallah, alhamdulillah, yettude Allah. Allah no yiɗi aaden. Allah no yiɗi aaden, buy ko non wowlirta. Ɓe anndaa ndin jawdi Allah jarriborɗo ma ndin woni. Qaaruun, si tawino ko jogagol jawdi woni Allah no yiɗi goɗɗo, awa Qaaruun, o wonayno ka yimɓe aljanna. Sabu na Qaaruun ko milliardaire jo. Kono na jogagol jawdi woni awa Allah no yiɗu ma ɓuri luttuɓe ɓe. Wonaa kadi waasugol jawdi woni Allah no añu ma, sabu Nelaaɗo torotono Allah, yo Allah wurnu ɓe ko ɓe miskin, ɓe immintininoye e waasuɓe ɓen yawmal qiyama. Kono hannde e ɗemngal Pulal en nanay ɓe wiya mo Allah yiɗi wo yeɗay mo. Ça veut dire mo Allah yiɗi wo okkoray mo jawdi. Wonaa ɗum ɗo woni giggol Allah subhanahu wa ta'ala. Musiɓɓe julɓe wonɓe heɗitaade en ka radio Laawol Kisal, gooto kala no anndi hoore mum. Gooto kala no anndi si no mari ngañaneendi. Gooto kala no anndi si alaa ngañaneendi. Gooto kala no anndi ko honto woni ka añani musiɗɗo mum. Gooto kala no anndi ko honto woni ka añanaa musiɗɗo mum. Gooto kala hino anndi kadi si no yaawi monagol. Gooto kala kadi hino anndi si yaawaa monagol. Haray Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ɓe maakani en, wota a mono wonane aljanna. Wota a mono woodane aljanna, wota a mono heɓa aljanna. Woodi arɗo wi'i Nelaaɗo wasiyo lan, Nelaaɗo maaki wota a mono. Haray non gooto kala e men yo eto ko o woni e nande kon o gollitira. Ko hombo e men janngo sonkidata e debbo mum on tun jooɗoo ka leydi sabu annditugol hadiisa Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam? Ka en wa'ay wa Banu Israil, sami'na wa asayna. Men nani, kono men sali. Wonaa nanugol waajuuji ɗin tun woni importance, ko gergol gollitira ko nani kon. Nanugol ngol c'est important, parce que kadi sa nanaali a waawataa anndude ko honɗum si gollitirta ma gollitirtaake. Kono ko ɓuri wondude e nafa ko, musiɓɓe julɓe, ko yo on tigi gollitir ko. Waɗi si ɓe wii wata hulu ganndo, hulu gollitiroowo ko janngi kon. Hannde ɗen mari jannguɓe buy. Ɗen mari jannguɓe buy, kono gannde maɓɓe ɗen alaa mirin. Sabu honɗum? Ko janngugol labina, no ñaamira jawle yimɓe ɓen, ko janngugol labina gollitirta. Ko ɓe wowlata kon, ɓe woɗɗondiri e ko ɓe wowlata kon wano hirnaange e fulnaange. Yo Allah subhanahu wa ta'ala dandu en taweede e ɓen ɗon. Haray Nelaaɗo yewtii en si gorko walla sonnaajo woni hino moni ko yo jooɗo si mo dari, maa si ko enen worɓe ɓen ko en yaltu ka suudu, maa si tawi kadi ko sonnaaɓe ɓen ko yo ɓe fanku, gooto kala e men gera waawa etaade piirida e wonkil munkil. Annen ko Nelaaɗo yewti en kon ko nafa men aduna e laakhira. Haray miɗo daraade waɗo, insha Allah. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Hiɗen torii kadi lannde ɗen wano lanndoɗen ko yaadi e ka tem fii ko wiyetee kon ngañaneendi e ko wiyetee kon monagol. Hiɗen anndi non hino woodi ngañaneendi dagiindi, wano honɗum goɗɗo Allah subhanahu wa ta'ala okka mo ganndal, yi'a o neɗɗo ɗo no jannude yimɓe ɓen, no anndintinde jamaa on, wi'a, "E, haananiino lan min kadi mi heɓa sifa ganndal kaari ko heɓi min kadi mi waɗa sifa golle ɗe woni e waɗde ɗen." Ndi ngañaneendi ɗo ko ngañaneendi moƴƴundi. Ko honɗum woni ngañaneendi bonndi ndin? Ko nde yelotoɗaa o neema ɗo yo iwu e juuɗe makko, o perda few. Woɓɓe hino e men, enen fulɓe ɓen, ɓe weltike o say goɗɗo perdina. Ɓe weltike o say goɗɗo perdi. Ɓe weltike o say goɗɗo woni baaso. Ɓe weltike o say goɗɗo woni alaa pos, ɓe jala ɓe towna koyɗe woɓɓe ɓe, hara ɗum no wela ɓe. Maa ɗum yi'a goɗɗo hino jogii jawdi, ndi jawdi himo wallude miskinaaɓe ɓen. Himo wallitaade, inna, "E, min kadi haananiino lan, hara lan marno jawdi wa kaarijo, min kadi mi waɗa juulirɗe, mi waɗa piiji moƴƴuɗi, mi dépensa jawdi ndi, mi heɓa ko mi tawoya ñande janngo." So tawii ko ɗii ɗoo façonji ɗiɗi, ɗii ɗoo ɓe wi'i hino sella. Amma ko wonaa ɗii ɗoo, haray gooto kala e men hino anndi hoore mum, balil insanu ala nafsihi basira. Yo anndu kadi ko o suuɗi kon, yawma tubla sarair, fama lahu min quwwatin wala nasir. Haray yawmal qiyama, on tigi suuɗataa hay huunde Allah subhanahu wa ta'ala. Yawma yab'athuhum Allahu jami'a, fayunabbi'uhum bima amilu, ahsahu Allahu wa nasuh, wallahu ala kulli shay'in shahid. Hara miɗo daraade waɗo, musiɓɓe julɓe, assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.